Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alluwal jeenayi nani. Ngal ɗo alluwal noon jeyingal ko adiɓe horde ɓe jeyingal ɗo. Onon sakkitiɓe horde ɓe onon jeyɗon ko alluwal jeyataɓal ngal. Jeyata ɓiiwal ngal. Wa amma alluwal jeena ɓiiwal ngal jeyingal ko adiɓe horde ɓe. Ngal ɗo alluwal jeyɗum ko adiɓe horde ɓe woni alluwal jeenayi. Kamɓe hande aɓe njuula darɗe 4 ɗiɗi salmine ɗiɗi goɗɗe salmine kala hen darnde fatiha laawol gotol tabbat yada laabi 3 saɗa waawi a waawa ƴeewa ko mbawɗa mbaɗa hen mbaɗa kay qul huwallahu ahad laawol gotol ni foti. Onon adiɓe horde ɓe hande ko darɗe 4 mbaɗaton ɗiɗi salmine mbatta ɗiɗi salmine on saha wona darɗe ko 4 salminal ɗi koɗi ɗiɗi kala hen darnde noon mbatta hen ko fatiha laawol gotol tabbat yada saɗa waawi laabi 3 qul huwallahu ahad laawol gotol ni foti ari ardi. Nde simore noon ne woodi wiyoɓe jangatake jamma mbasa nande haala ɓeen ko qur'ana ko haala Allah ala jamma ala ñalawma woɓɓe hen ne kuli nde simore jamma ndeɗo simore woɓɓe ne jangatana jamma kono an yentodir e jangoɓe nde jamma nde sinno nde waranno tawanno baylaji fof ma yi sinno nde simore waranno jamma kala bayɗo jangane ko jamma wo tawno ma yi ɓooyi wadde ɗum wona ɗum ni wiyede kala jango tabayya jamma ko mayaw a yaltu hen yaltu hen ala cer nani nanɗon ƴette njuule nafle hande onon adiɓe horde ɓe jeygal alluwal on adiɓe horde ɓe jeygal alluwal